Jangirde townde nde pirtolɗen ɗe innetende stik tawetende to Yaounde waɗi moɓre nde ɗokkol fukaraɓe toɓɓe e seeda rammaku ñande salasa 17 lewru ɗiɗabru hitande 2026. Nder maɓɓe e woodi bi'eteɗo Zulkifli Adam Ba keɓɓuɗo ɗerewol seeda rammaku ngol master firtuɗo deftere diiɗaɗi lesdi Cameroon nder Fulfulde fuu e laatago maako o wona o pullo. Zulkifli Adam Ba ni laatake mo leñol kambu tawetengol to falnde ndo ngamantum diiwal woyla hirnage lesdi Cameroon. O dañama to bañño falnde maayo bañño diiwal Adamawa, ton o mawni, ton o jangi. O wi'an on ko fooɗi hakkilo maako haa o firti deftere nde nder Fulfulde. Mi windi ɗo Fulfulde ɗo ngam go'o ha l'école nde ɓeɗo jamnami ko laarini ɗemɗe lesdi Cameroon e min bo miɗo haajina Fulfulde mi yalake min dara Fulfulde nder ɗemɗeji mawɗe nder Cameroon ɗo kanjum waɗi mi subti Fulfulde foti mi winda nder ko laarini intelligence artificiel kujeji computer kujeji feere amma min mi subti Fulfulde ɗo ngam ha nder fulɓe ɓe dañi nder fulɓe mi mawni mi tawi komi foti mi yettira ɓe ko ɓe ngadniyam sey mi habda min bo mi binda hunde je ɓamdata pulaku yara ɓe yeeso. Ɗo kam ɗum seyo mango o huwani Fulfulde don sey mballen mo hokken mo sembe heɓa Fulfulde yaha yeeso sey ko koye futte fa andal tiiɗa janga nde weeti woodi ko ɓe waɗi. Ɗon min kam mi ɗon ni seyi be kugal maako o mbiyanmomi o tiiɗa ɗo magal o huwa ngal heɓa ngal yaha yeeso nde dey o waɗa PhD maako ko doctorat ko mbiyeten o heɓa kuuɗe man cankito yimɓe fere bo heɓa kuutilla naftoroɓe maake to tara fullo to wari huwani Fulfulde na ɗum résital dardia Fulfulde e noon ndaara bolle golde ko laati bana faransare malla english ɗum laataki si kamɓe man tan huwantade ɗuɗɗum ko leɗɗe amérique fuu ɓeɗo fuwana leɗɗe laataki ɓe fuwoɓe bo ɓe français en malla wolwoɓe françare malla bo ɓe english ɓe